kala kisal golle si ari tadele gasi rendo kaze s ebe jogi tereji patam la mi jukudi jumtudi tonto la grose ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alu sal 150 mètres carrés hakune jam nyaju ecs ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autoroute à péage won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois jobadum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois jobadum kono non kisal golle si so tawi be jeeyima terrain e mbayi toppitanade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dubbe hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere jokkudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuni taw non ko nokko patam lamo wat fere njilloda e kisal golisi chadele hakune ma e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e chadele ha school a kenan sa wa fatar sel a gagn mamam de tay tam fer yettral jamnan ta alhamdullah mashallah modum jamtan aka musidum mako eh gori yo jogana hima nyamaale de ala wana nyamaade ko al ko sahilam me arin galle nyen hen ni ko num heban tawde mo don tawmi don ko bingel ma bihegel jeenam de jolaangel waddo ko an arno don ha jola biyam yaltin ma gallo wallahi ko min wonno ah banam de babbiti kam e no betir mam no min ga bettudum e lowru korko mo ngonden won ko jommuda an wadde samba kam so wonno way an kam wodna wayay me e pele lewru kort e sahlu ramadan jodo don e sal ala foko mbaddan don ha bingelam yattinma galle an dum dana hersan jotta dara wiyam ah mi arno galle ma gay mine saba hersan altu dum do jodi kenan san a juuman set min de samba wona ni halal no kam ma sab sum ere galle ma da koko mojjer ndo halale ma rukkam tusal ha medda e galle ma mojjere yam de fofu des mojjere yam de min ko mojjer rewda al jokere ndo wona changarti aneni kadi samba kala ko halale yam mojjer min ko non ba me samba ko neddo bondo ko neddo bollo puydo rewra Allah jokkaran dem epi an ngi bala dem yo ado hande yo wattina dar wadde me darna me beddaaji no kol no samba haalero no ko nude wona non tawi dum min wona mi kippani dum don ha ci ko non biraago ngo nda wal toro kor kara haana maala samba ha tas yaakaaro do ron me ndam neddo waaru dum ha mayde lofon way ko kam e bim so mi hi me yow day mami hala ma pour mbawra haldure mabbe mab kambe wasata wode mabbe ni gandudo entreprise ah dum de so benani dum na moji buri ko mi wode galle hotan be kuywa
gila kisal golle si ari tadele gasi rendo kaze s ebe jogi tereji patam la mi jubudi jubtudi tonto la grose ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alusal 150 mètres carrés hakune jamnyaju hs ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autoroute à péage won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois jobadum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois jobadum kono non kisal golle si so tawi be jeeyima terrain e mbaawi toppitanade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dube hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere njukudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuli tawonon ko nokko patam lamo wat fere njilloda e kisal golisi cedele hakkunema e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e cedele